Jamme kise mom mi salmini kala hawrude video salmini do suka men do Souleymane Ba tawade candidat be wadbe cippiro fi hebugol ko wiete baccalauréat fi yahugol ka université ji men université ji yoloma yalama e haray kanko ko to lamin be wawno tintude o holli yande makko e faamu makko e golle makko ko wadi e tamaw makko sembudo wondema o waaway hebugol ko wiete bakka ko wondema himo landiti weebitanegol golle de o golli den sabuna himo hooli muradu mojjuru o golluno tentini ko yowiti e géographie e philosophie wondema o waawata luppude o ronka hebude weltanimo hari ko bimbi don mijino wadugo video fi landitagol yobe wallumo de o yiya kopiji makko di o yiya golle makko den ko satana ko labanamo poy wondema o hebaade ono ko joni goddo no dilla wi halfinaabe murandun dum e yawde de be yaltini wondema o gollal min on inni be yaltini min a waccumi da haray mi naati mi hawri e dossier ji makko di do matière ji din jeedidi ko o golli kon haray ko adi kon wadube ngal gollal don kadi weltanama e kadi si won warrini haray mede welti ido ngandi fayda ko buri kon o examen e o brevet e o bac ko buri kon jamo ngala yide ko satana kon be hendota ko kopiji din be anda way be golluno ma be gollana ko dum do be falji ma be faljano fayda ko hebi alhamdulillah hebadi kono odo mi tanjini mo tawa e arambe landita gongal gollal mi do landiti kopiyango mi wadi ko bakkon parce que mi do holi mi golli paf kambe kadi landabe ben be nyallintinali billahi be bugi kambe kadi be yaltini ko golli ko en dari do ko golli ko matière ji din jeedidi ko géographie on tungo hebi 16 philosophie o hebi 11 maten ko 2,0 hebi matière ji dia fo fayda o avansale majji hebale sappo ko fawi e haray dum no tawa e ko luppiko ko marden ko hollemo ko obeydu wakla obeyda tinare obeyda ko yete ko détermination o elta bindongol o génération do hande hibe lo ani windande yobe andu windugol nyenja e bindol no tawa windu hasella windu hafewa windu halabe bindol no tawa e ko wallitoto wonayo o tigi yaru wasi windirwa ko gertogal morti banda pata o tigi windirwa ko gertogal morti o tigi windu halabe winda hasella elta hore mum datta kaye elta hore mum fi bindol goddo eltoto fi windugol a eltay dum hore ma no revisirta leçon ji madino immoda jema janga répéta maîtrisa hida droit jannude hore ma bindol a hewtudo 6e a hewtudo 10e surtout wondo bac a duwa dartugol hore ma haray ka tigi a merita luppu fejjugol gol ko merituda ko luppugol gol wonta don kadi tanta chance ko arata joni non a wadi laabe didi si fere gono wodi wada orientation jokka goddum go tigi hara perdalta duubi tati classe goto mimmi do wi dum ko fucking merde faut jamais accepter ça a gayne do ya université hendo da diplôme dandi gon lagine do bac en poche a fami université dans valise et puis y a rien qui passe min bengo ninno Conakry moda ton formation wono en sortant d'université waddo miage go golle ala ko wade hay stage ji ala a gayna dun jodda ida jokki don antik da suti taja tokka fino wurira finance hay jande mande on est fier de toi mon gars ko wida ala soutenance ko woni wakkilade dabba kasba 5000 10000 finance e jonnon kon ko honda faala da don mais andinte no jangi guluje gine yembe no jodi no jodi so tawi wawa orienta ko wada mecce moje mecce molanade siko mécanique welayma
siko wonugol en maître tractoriste wawgol dogingol machine ji fiɗi société ji kala meccal to tata way o aduna moderne mo fewndi den do maka lagina fewndi do sa wawi dum no nga somata a gollay heba ko surrora feƴƴina hajuji maɗi aray ko dum me weltanike ma gollal ngal ko landitira ko e kala kadi be heɓali hooliɓe golli ɓe landita ɓeɗo holli en sama kala ala wona birdi si a waɗi vidéo ɗo min mi walaki meeɓi jakka walata ñalla ɓe yaltina dossier ji maɗi fof ɓe weɓita ɗo Allah ɓeydi jam on jarama.